En njetti Bajiri Wurna Jaare, Waramane, en njuuli e ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. On woni Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe hettiyankooɓe goomu ñalɗiiri e gardugol Koninke Leñol, yani Gelaajo Sow. On calminaama, ɗo moni e mon kala salminte welto. No fulɓe keewi wiide ni, so tawoyi laawol ɗiggi, won idiiɓe fittude. So won jooɗiiɓe e ɓuuɓri, won daraniiɓe ɗum en e naange. Ko ɗum saabi o daraninooɗo en e naange, fitti laabi ɓamtaare, mbele kadi leñol ɓamto, banndiraaɓe arooɓe mbasa jaasde e sahaa mo kawri. O ngenndiyanke cuddiɗo leppi leydi, mo leydi suddi leppi teddungal. Banndiraaɓe sehilaaɓe, so tawi en kaali on, kaalen ñande 21 yarkoma, woni octobre, hitaande 1947. On woni Moustapha Boly Kane, lollirɗo Saydu Kane, nde yi aduna toon to wuro muɗum Tekan. Wadde so tawi en ciftori naatgol makko oɗo aduna, eɗen ciftora jaltugol makko, ko ɗum woni ñalngu hannde ngu. Ɗum saabi goomu ñalɗiiri wi yarata heen caggal, waawa yuɓɓinde natal ngam siftorde oɗo ngenndiyanke cuusnooɗo, caasnooɗo, darinooɗo, dadi ngam haɓde e humambinnaagu, dari kadi ngam haɓde e baasal, kono dari fiindiri e majjere haa fooli ɗum. On woni cuddiɗo leppi leydi, woni Saydu Kane. Tawi noon o nootitoyi noddaango Joomiraaɗo Joom baɗe e baawɗe kattanɗe, ko ñande 28 silto, woni lewru ndu ngonɗen ndu, hitaande 2006, toon to leydi Senegaal e laamorgo mum, wadde en paami e jaati ko Ndakaaru. Eɗen ñaago Joomiraaɗo Joom baɗe e baawɗe e kattanɗe, baɗoowo ko wela, nde wela eno welira waɗa laato, nde Allah yurmoto mo, yaafo mo, kanko e denndaangal mayɓe juulɓe kala. Banndiraaɓe sehilaaɓe, goomu ñalɗiire salmini on, sawto o noon ko baydeyel mon walla ɓurɗo famɗude e baydaaji mon, Tan Diine Sy. Tawi noon yuɓɓini natal ngal e to bannge lelngo binndol haa waawa sellude, hakkillaaji mbaasa ñikileede, ko Gelaajo Sow walla mbiyen Koninke Leñol. To senngo YouTube ko El Hadji Amadou Alhaji Ly walla mbiyen Ndikkiri Joom Moolo. Banndiraaɓe, ko Allah jogii jam, ko jam woni ko heƴe men. Yo joom jam, joom jamaanu, baɗɗo jam haa goomu ñalɗiire yuɓɓini ngal ɗo natal, yo rokku en kadi wattude ni e nate garo.